Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e masɗe meɗen, onon jangoɓe masɗe ɓe, tawde on kollama no masirte, on pamminama ɗum ha on paami ɗum hankadi, heddi ko kala alkulal no masirte. Hande noon ko allif o tan no masirte. Ɗo sa wawi ɗo ngal ɗo alluwal gotal, andu a yalti e masgal masetegal e allif. Qur'ana o dow ha les, allifaji gonɗi to masiti ɗiɗi, sa faami ɗo tan kala allif masaɗo a jangani, andu ko ngal ɗo ma alluwal woni a famani. Hawde noon a hollama ɗum ko adide garataga, a waɗama ekkuji ha gayni, hankadi heddi ko janga, ko ɗo paamata walla mbasa famde. Ɗum noon wadde an keso o jiɗɗo jeeyede e jangde, Dental Dina TV jahata ko YouTube, binda Dental Dina TV, jiyangal, mbaɗa abonné, jiya hulde nde, mbaɗa ɗo winda tuuɗo, kala ko jangina tawma ɗo gonɗa. Kadi kala ka tawano ko e jangɗele ɓennuɗe ɗe, nanton sawi, nanton mofti, aɗa jangguida jam jam, ƴetta kuɗol ma e karne ma, aɗa janga, aɗa wawa, aɗa waggina noon ya tesko oɗo numéro no moƴƴi. Aɗo mbawɗa wonde fof aɗa janga hen, aɗa naftoro hen, anne ƴettu jungo ma mbaɗa e nder posma, itta hen kono wiye ballal. Mbasa wiide on jarama tan jokke golle, ko jokken golle ɗe ɓuri yodde. Oɗon gandi kam oɗo 16 garowo ɗo o, 16 4 mois 2026 garoɗo o, keɓeten duuɓi 10 en jaltani janginde limto hijjo. Nde wonno ko ɗum woni sirru jangde. Jangde eto wawde limto, eto wawde hijjo e rendinde. Onon noon Allah walli on jangi limto mon, on gayni, heblo mon ɗimmiwo ngoɗo ko holno masirton. Oɗon kolle kadi no masirte. Mbason heñade, mbason heppude, jaron jam jam, kala alwal gaddangal mbawangal, teskaɗangal, kuɗol ma e karne ma, ɓallo ma, janga, mbawa, binda, mbañiruɗa alluwal ngal ɗo gotal, janguɗa allif no masirte hankadi. Ɗum noon wadde windande goo nani ko allif jangaten hen. Ay ɗum ɗo allif o nani, pesgel gongel dowgel addi wiya a. Allif o so waɗi pesgal dow ko a wiyete, so pesgal ngal woni less wiyete ko i, wadde dow ko a, less ko i, gasi. So waɗi ni noon ko tulal. Allif o so waɗi ni woni wuuro tuksel ni, kamɓe ko ni mindir tulal mabɓe kamɓe, on paami. Wadde paama tulal ngal ko ni wayata e mabɓe kamɓe. Wadde tulal ngal nani wonti u, ay kowal ngal nani e dow hen no wiyete aa wiyete. Sidda noon ala e allif, kono ko ha paama tara jinda tan, eto wadde 5 dow, mbaɗa goto o wona a, oɗo wona i, oɗo wona u, oɗo wona aa, o wona aa, gotum. Kala jimi kowal e sidda kamɓe nandi yaadu.
heddo non kowal kalɗo woni ko gotal sidda kalɗo woni ɗiɗi wonata ɗon so gasi non gara ɗo tati ɗo wona an ko dow nan ɗiɗi ɗo ko in les ɗiɗi ɗo ko turo ɗiɗi dow mbiya un ayde waɗɗo ko an ɗo ko in ɗo ko ɗo gasi ɗiɗi dow an ɗiɗi les wonti in turo ɗiɗi dow wonti ɗum ɗo jangete tati ɗiɗi dow e dow alif an ɗiɗi les e dow alif e les alif kay in turo ɗiɗi dow e dow alif ɗo non ko les ko nayi gontun ko polle ɗeɗo polle gandaɗe a hollama ɗe a wiyama pottal dow fodirte ko alif walla alif jowiɗo walla alif taƴƴo ay wadde ɗo ko tigguinde woni ɗo ko alif woni yeeso fooɗa mbiya a ɗo ko les i foɗirte ko jubur ya walla yanara walla yurit ay ɗo ko i ko poɗɗo ko fodirɗamo yanara walla jubur ya ɗo ko tural ngal sena fooɗa ma woni yeeso mum wow walla woni yeeso mum ngo taƴƴo mbiya o ɗo ko toɓɓel nde wonno toɓɓel ala he mi yani toɓɓel mbami tan mande dada famira ɗum kala ko wayni ko toɓɓel pandimi hen wadda ko so woni hakkude bindol waɗa jubriya pawa dow mum alif jowiɗo ko sara bindol woni waɗi yanara pawa dow mum alif jowiɗo gasi ɗo sa famiɗo tan alif ma gasi wadde kalɗo jimi alif pesgel dow ene dow mum tan ko a mbiyammi gasi kalɗo jimi alif pesgel les ko i mbiyammi kalɗo jimi alif tural e dow muɗum ko utal mbiyammi kalɗo jimi kowal e dow alif mi anda ko a woni ɗon siddo o noon ko ha wona joyi tan ganda sa yi kowal a yi sidda kamɓe nandi yaadu holko serniɓe tan kowal kalɗo fawi ko gotel woni ɗon sidda kalɗo fawi ɗiɗi goni ɗon ɗone ɗiɗi dow ɗiɗi les turo ɗiɗi dow wadde so kala jimi alif waɗi poto ɗiɗi dow mi anda ko an gasi mi fama ɗo no moƴƴi ko an ni windirte e alif an hami wawa ano les wonti les ɗo ko dow woni ko an wonti les wiye in to ɗiɗi dow wonti wadda mi fama ɗo ko gotal wonno ko a wiyete wonti ɗiɗi ɗo wiye an ɗo wonno ko gotal ko i wonti ɗiɗi les in ɗo wonno ko tural gotal ko u wonti ɗiɗi mum wona wadde paama alif oɗo e o alif ko gotum ko serdiɓe ɗo ko gotal tawɗaɗo wi'a ɗo ko ɗiɗi tawɗaɗo mbiya an ay ɗo e ɗo nandi ɗo ko gotal tawmiɗo les in ɗiɗi les in ɗo ko gotal ɗo ko ay ɗo ko ay nandi ɗo ko gotal tawmiɗo ko ɗiɗi tawmiɗo waɗa mi fama ɗeɗo joyi ɗe pooɗani ɗiɗi fooɗani hoko fooɗata mo les o ni foɗirte wadde ay ɗo henne artiɗo ɗo fooɗano ko a ɗo noon ka jiɗɗo fodde gadda porgal mbaɗa hen mbiya a
ay ɗo ko gotel wonɗo ko I fooɗani jiɗɗa fodde ay les nani mbaɗa hen yanaro mbiya I ayde ɗo ko U wonɗo fooɗani jiɗɗa ko fodde o muni o fooɗani ɗo mbaɗa hen wow wala wotaƴƴo mbiya o ay toɓɓel ngel ɗo ko E no ɗo woniri wata walle ɗo mbiya wata walla ay wonta potal ay wata walla potal ngal ɗo ko E ɗo ko A wata walla peskel dow wata walle toɓɓel les wadde ɗo sa famiɗo tan ko ɗo woni masɗe paamete ko ɗe tan jippoto e nder baahe mbiya ba bi bu ab ab mbiya ban bin bun mbiya ba bi bu be gasi ɗo noon pamata ɗum ɗo woni arwande masɗe ko ɗo masɗe jalti ɗeɗo 12 masgal woni ɗo kono yaltani nayi noon masɗe qur'ana arab ko nayi kaari ko A I U a ɗo haaɗi ɗo tan haaɗi portal dow portal les tural kowal ɗeɗo nayi jangete e masɗe ari ardi heddo noon ɗe pillo portal dow gotal watte ɗiɗi ayde portal les gotal watte ɗiɗi ayde tural ngal ɗo gotal watte ɗiɗi ayde kowal ngal ɗo watte sidda ay kowal ngal wonta sidda a faami portal dow ngal ɗo fooɗani ngal ɗo portal dow ko pooɗowal ay ɗo ko portal les fooɗani portal les ngal ɗo ko pooɗowal ay ɗo ko tural fooɗani artiɗo fooɗi ayde ngel ɗo toɓɓel e ga nandi wata walla ko portal dow wata walle toɓɓel les waddu he toɓɓel les waddu ha toɓɓal ay portal dow muuse toɓɓel les muusa portal dow kasi ɗo tan jangata mbasa heññade mbasa heppude janga ɗum ɗigga windande men goo nani alluwal mon goo e bange jangoɓe masɗe pular no masɗe qur'ana arab ni foti onon noon jangoɓe limtoɓene son jangi limto mon on gayni on mbawi jawnoɗe ƴette ngal ɗo alluwal kadi jangol ngal mbawol ngal ɓe mbasa funtude on jangon to limto mon mbawon garton hijjo mon anne jangowo hijjo a ɓordama limto allo limto nan toon ƴetta limto jangitoɗa janga mbawa janginde a jangani a wawa andu a wawa kay firti hoore mum mi wawa firti hoore muɗum wadde janga mbawa mbawna goɗɗo a wawa noon an a wawa wadde andu ala mo janginta ha wawa wadde ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga ko jangete allif qur'ana arab dow e les ko masete allif ko ngal ɗo alluwal gol tongiri ɗum ko jangde codol ƴetta codol ma janga mbawa mbasa teskade wiyoɓe ɗum ɗo janganomo jangitama haajuma ala e ɓen haajuma yo won e kuɗol ma e karne ma janga ɗigga ɓen jangi mbawi ɗiggini jehila mumen anne ko joni garɗa ka keso hoto tefto ɓen tefto jangde ma e windere ma janga binda mbawa gabboɗaɓe so ɓe bindi anne binda soɓe jangi anne janga hoto hay goto funte jangde woni hen tan ko limto woni hen tan ko hijjo woni hen ko rendinde ko ɗo mbawata noon gayna jaha to ceerno o windanma windande o tindinma jawa wawde
walla an e hoorema hankadi a faami bindol binda, a faami masgol masa, a faami rendina hankadi ɗo woni jangde ma ɓura yawde. kono sa wawa limto, a wawa hijjo, a wawa rendinde, a jangata koto funtu hoorema. ka jangowo sangande windande yettima ƴettu windande ma mbañitoɗa karde ma piya hen daaɗe. jangde ala fañoyagal de, jangde ala fañoyagal, ala politique, ko janga tan mbawa. a jangani a wawata. ɗum saabi jimowo wi jange beele mbawon, mo jangani wawata. jange beele mbawen, mo jangani wawata. ɗum jimo wiyanno on penne madam yo Allah ɓuwam to wonto. hoko wi noon jange beele mbawen, mo jangani wawata. anne ka biɗi ka jangowo, karne ma ƴettata e bik ma, a dañi alluwal ma ɓallimama, wanjito janga ɗigga. a jangani a wawani ko an wona min. ko waɗɗi kam waɗi, mi gayni mi tottima, mi windanima, mi hollima, mi famminima ko an heddi. a wawa, a majjirama, jahata ko Dental Diine TV nani. jaha YouTube ma binda toon Dental Diine TV jiyangal. jahaɗo winda vidéo, kala ko jangina e vidéo nan toon moftani ma. walla japa liste ko woni toon ko fof nan toon. a jangina a ɓordama, jaha piitoɗa nan toon. an keso garɗo a daɗama, jaha toon keptoya ko danma ko. so limtongo fof nan toon, hijjongo fof nan toon. ngo hebla noon ko heso o jii hay son ƴeewi alluwa ka kesal wayano ni adan. kalde pinɗen eɗen ƴeewa mbaadi ɓurdi yodde, mbaadi hesiri jaadena jamanu. kalde pinɗen eɗen ƴeewa ko hesɗi ha ɓura yodde, ɓura welde jangude, kadi ɓura welde famde. wadde windande men adine nde ko ɗo haaɗi. ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañiɗo jangon ɗigga, mbaso jidde oɗo numéro, nanon juuɗe poos, mbaɗon 77 906 14 80 mbaɗe hen balle mon e jingare mon. towona on jarama tan jokke golle, min beltima karon ɗon jokkota golle. woodi ko jokkoɓe golle woni waɗoɓe hen ɓe ha jokka golle. jokkitta golle ko sali wadde heɓe ɓen ko jokkitoɓe golle, wona jokkoɓe golle. jokkoɓe golle ko ittoɓe hunde hayso janngani hen mballa jangde. ɓen woni jokkoɓe golle. ɓe janngani ni kono mi wi jangoɓe, mi wallaɓe ɗo ɓe janngiri. tawde noon numéro nanɗo, a yi numéro o, ka jiɗɗo jokkude golle, jokkinde jokkoɓe golle golle, waɗa hen yetto keeso reeno golle ɗe. so kuura yonti itten joɓen hen, wifi joɓen hen, connexion soode hen, so portable ordinateur boni itte soode hen, watte ɗon. machine koko bonata, oɗon gandi ɗum, kadi oɗon paami ɗum. so ɓallima en noon, kala ko boni tan yawne sotte watte ɗon. lokke en nande e famde, nannirde Allah e jaɓirde Allah e waɗirde hen saabi Allah, taw en faandi hen Allah. a waɗi hen no gayni noon, nde wawi numéro he, jiya WhatsApp o, kaala indema, yettodema ko min kaari, jangowo heno. mi bakkinirimi hen ɗum ɗo, yo golɗe jaaru yeeso, mi mbiya amin. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah, Yaya Ly Kawle Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, wassalam.